bandiraɓe taweteɓe ɗo henna e cuuɗi meɗen Walalde eɗeni ɗo henna hande e ballal Pindi TV en gari hawridde e dawal nogas e ɗiɗi ɓiwal ko yowiti e ziyara Alpha Mamadou Aw eɗen gandi jamma hanki o walano koye Mawludu Nabi en pini hande en jeehi toon to Bamule he juuroyade rawda o en garti ɗo henna e caaliki wadde ko wiyete cérémonie officiel o cérémonie officiel o noon ene waɗi e tawtorede hono chef de village Walalde yantude maire mo Walalde président APW walla président Jamaw woni ziyara Alpha Mamadou Aw wondude autorité député ji gummiɗi toon to assemblée nationale so tawi ɓeɗon gayni e tawtorede kadi walla ni e bismago hono on mo ganduɗa hono waɗa ko kañum woni khalifa ɓesgu hono Alpha Mamadou Aw ceerno Abdoullahi Aw kankone kadi e wondiɓe makko eɓeni ɗo henna wadde noon ala no mbatten so wona en goppitto bandiraɓeɓe e dinguiral ngal ɓe keɗo ko yahere hen ko e oɗo saaha hande gartoy henen ɗo yesso seeɗa so Allahu lamɗo o jaaɓi ɗum noon Allah jarama on jarama في حضرات القدس إمام على أول المنابر كفوز من أحبه وفى بها النافع والله إنه قوم من آدم الذخائر فيا ساكن بالذنوب من بعدين الوظائر الشمس مع الأخير من الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن. Assalamu alaikum on bandiraɓe julɓe on calminama min gardini e salminago e juurango mawɗo men khalif men ceerno Abdoullahi Aw à travers kanko khalif galle Alpha Mamadou famille o fof debbo hen e gorko hen hay goto yejjitaka onon bandiraɓe arɓe ɓe on bismama on mbiyama bisimilla moon bisimilla o ziyaro l'an 2000 fuɗɗi on e en 2024 woni duuɓi nogas e joyyi machallah hitande fof koko yaari yeeso yallah naw ɗum yeeso en bismima délégation ngaji garɗi ɗo ɗi fof don délégation mo gandanɗa hoorema ko président assemblée nationale neldi ɗum e ɓen ɗo jooɗi to banggal république so woni cérémonie de patoɗo ɗo e oɗo programme no wayno ardi ɗum ko sous préfet yettima joni monsieur le sous préfet bisimilla ma caggal Allah laynoa ɗum Walalde fof ina welti e oɗo programme e ɗo golle kadi yoɗe jaaru yeeso won mawɓe wonɓe ɗo darinoɓe hen guila nde fuɗɗi sukaɓe woɗɓe kadi hande nana daari ina gone golle he mawɓe ɓe dusodira e mumen kadi woɗɓe kadi ƴetta woɗɓe kadi ƴetta par ce que ɗum ɗo mbiyeten mataw ko ce sera éternel Walalde mataw ko éternel ziyara Alpha Mamadou Aw ko éternel structure uji gonɗi ɗo baaɗo no commune Walalde ina woni au début et à la fin e oɗo programme janggo e jaam kala wonɓe ɗo ene gone commune kala kone waɗe e nder oɗo ziyara Alpha Mamadou eɓena yeeso eɓena nder hen eɓena caggal hen e golle ɗe minen noon komin almuɓe komin ɓiɓɓe koye nder galle he min jeeya so Allah jaaɓi kadi kala ko wawuno waɗede hen ma waɗe ha ɓuura ko waɗerno Allah jarama on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe julɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe julɓe. Eɗen jetta Allah ene laaɗum muɗum eɗen jetta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde Allah rokki hen cellal e kisal e wawde arde ɗo hannde eɗen
mbaɗa ziyara alpha mamadou hawto walani alhamdulillahi rabbil alamin lawol gongol sabu ko mbatten ɗo ko mbaɗiri ɗum ko yidde mbaɗirin ɗum ko dewal allah mbaɗirin ɗum ko jokkere andam en jii ko woni hen ko woni hen ko nafi en no feewi eɗen jettira ɗum allah ɗum noon mboɗo yetta ɓe liggotomi e aduna ɓe woni ɓe liggotomi e aduna ko section ngaji ɗi tottami ɗi sénégal no wornomo jogui section ngaji komin ardi ɗumen mauritanie no wornomo jogui section ngaji komin ardi ɗumen ɗum noon goto fof waɗi ko fonno wadde e goto fof amin jetta ɗum amin jetta e darde muɗum nde waɗi nde ɗum ɗo so Allah jaaɓi ko continue no maire o wini komin mbaɗata ko gonga e amen ko yidde min wadde ɗum emin mbaɗa ɗum hay goto forsamin yomin mbaɗa oɗo ziyara komin tan jiiɗi wadde noon amin jiiɗi alpha mamadou amin gandi alpha mamadou tinde muɗum ɗo tolni ɗum waɗi min wadde komin mbaɗata ko somin guurini somin mawni somin goppi ma miiraɓe amen ngar ma ɓiɓɓe amen ngar ma sihilaɓe amen ngar continue ko watte ko so ɗum ɓenni amin jetta leyɗele ɗe amin jetta sénégal amin jetta mauritanie saabu so welanoka ɗeɗo gueɗe mbaɗata eɗen ñaago allah ko keewe aduna ko yo allah waɗanen jaam allah waɗi laamu ngu change to banggal sénégal addi président goɗɗo koye leydi o jeeya ko koye meɗen o jeeya eɗen ñaago allah ko yo allah ɓumnanmo gueɗe makko ɗe ha feewa ha mbawen weltade hen ene fof jiyen ɗum côté mauritanie one ine beela ko mbatten ko so welno ko min garata min ko mauritanie komi ligguiɗo ha jaami retraite somi ari ɗo mbo dari o mboɗo haala ko mauritanie weela ɗum noon kamɓene eɗen ñagonoɓe allah yo allah wat toon jaam kamɓe député ji arɓe ɓe eɗen jetta président assemblée nationale saabu ɗum ɗo weeɓani ittude yimɓe guila dakar représentant ji député assemblée nationale gara kalda yimɓe min kewjida ɗumen ko yettere allah yo allah ɓeydi ɗum bandiraɓe bisimilla moɗon min jii on min beltima alhamdulillahi rabbil alamin mi wasa junnade mi ha ɗo par ce que tawa o yajani jafo ɗon rajim bisimillahi rahmani rahim e mbiremi ko Abouli membre de conseil économique social environnemental mi ari ɗo noon yiɗi toon nela toon garmi koye dow inde président assemblée Amadou Mame Diop maire de commune de Richard Toll somi wi yiɗi toon nela toon min ko ɗo jeeyami e Walalde jeeyami ko Dumga Law jooɗimi noon ko Richard Toll hay goto ɓurani mi jeeya ɗon dakti enen ndenduno commune ɓoyani ko certuɗen hay gardiɗo commune o ko ɓinguel mon ɓokkinajo ko ɗo jeeya ndega donc enen jiiɗi foof guila ɗiɗi poté hoore mi ari ɗo noon e dow inde Amadou Mame Diop hakkude makko e Saybatou Aw koɓe sehilaɓe Allah waddiɓe ko caggal leydi o woni o neli ɗo Iba Kane on ardi délégation oɗo jooɗiɗo kanko woni mawɗo comptable président assemblée hanko ummi Dakar o ari o jofti Richard Toll min ummi toon 6 heures de matin min gardi ɗo min gari koye dow inde makko mi tawi ɗo kadi ganduɗa ɗum hoorema mbaɗa salmina kadi maire commune de Walalde Moussa Sow nden fof biɗo Moussa Sow e nder Sénégal ene anda wonko firti ha mo yiyani fowru nani ɗum ne ŋuña Seydou Sow mboɗo juuroma mboɗo salminma mboɗo salmina kadi monsieur le préfet mi nani o wiya ko jatarnajo en cas esam sabu ɗum min mboɗo jogui joom suudam ko jatarnajo mi ɓeydima weltanadama en kawrino kadi Saint Louis mboɗo juuron mboɗo salmina kadi khalifa général wuuro ngo mboɗo juuroma mboɗo yettina on salminago e président assemblée onon jooɗiɓe ɗo Mauritanie e Sénégal sabu ɗum Walalde rendi ko Mauritanie e Sénégal kañum woni ɗo ñaagoɗen Allah kadi yo Allah waɗa jaam e leydi ndi sabu ɗum gardiɗo leydi ndi so jannani jaam en dañata jaam guerre Ukraine ko tubakoɓe ɗen goɗɗodiri men kono guerre Ukraine ari en dañani jaam mburu seeri fof seeri ɗum noon ñaagoɗen Allah laamiɗo no yo dañ jaam so dañi jaam dañana jaam yo Allah walluma kadi o wurto e fuutankoɓe o wurto e julɓe o wurto e miskineɓe ñaagoɗe yo Allah waɗa jaam en leydi ndi kadi oɗo kadi ko Allah addi ɗum Allah noon so addi hunde a jaɓat Allah sa yi waɗa watta hen goɗɗum ko caɗele gaddaten par ce que min ko Benno Bokk Yaakaar koye bankisal gondumi ɗum pofranmi ko ɗon laamu makko ngu no ardini mi jabri ɗum Allah
ɗum noon neɗɗo fof kadi yo jabru Allah te mbaɗandi ko meeɗanno men ko ne gasa won wonɓe ɗo meeɗani ɗum noon yo Allah wat jaam leydi ndi min beltanima on mi tawi ɗo kadi Samba Diop minen gondi conseil économique social mi tawi ɗo kadi yimɓe woɓɓe wasata wonen anduɓe ɓe mi yettaki walla ko nenden mi juurima yimɓe fof mi salmini ɗumen allahumma salli ala seydina Mouhammad on jarama ceerno Amadou Lamine jiggoto Demet nani ɗo henne bisimilla maɓɓe halifa o wi tini on bisimilla mon nelal makko yettima ɗo délégation mo yamiri yo arɗo henne renda e meɗen hono no rendirno e meɗen rawan ardi ɗum ko Alpha Hachimiou Gayde nan ɗo o ummori koto cuuɗi meɗen Sasel kono noon o ari koye inde ceerno Madani Tall ceerno Alpha Hachimiou ceerno Alpha Mamadou o wima ceerno Abdoullahi Alpha o wima bisimilla ma eɗen dokka konngol hono ceerno Aboubacry Alpha e inde ɓesgu Alpha Mamadou sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe julɓe ceerno wi bandiraɓe julɓe o wi onon fof o wi enen fof en calminama en bismama e walalde o wi alhamdulillahi rabbil alamina o wi ko rendini en ɗo ko de ina mawni o wi rendini en ko diine l'islam o wi wama halaktul jinni wal linsi illa liya'budun o wi jomiraɗo o de wi o wi mi tagirani innama aade mi tagirani jinneji so wona yo ndewam o wi ɗum noon jettoɗe godani jomiraɗo o wi so tawi en nani kan haala o wi en jooɗima nden jonde o wi en mbaɗi ko Allah yamiri yen mbat o wi so ɗum ɗon ɓenni de o wi teddinde ceerno mum o wi teddinde jiknaɗo mum o wi ko Allah de yamiri ɗum o wi Allah wi yamiri neɗɗo o wi o ala mo foti rewde o wi so wona kanko Allah o wi so ɗum ɓenni yo ɗiggan jinnaɗo makko o ɗiggana ceerno makko o wi kala mawɗo ɓurɗoma duuɓi ɗiggan ɗum o wi teddina ɗum o wi alhamdulillahi rabbil alamina o wi ko yiɗi haalde ko de o wi ɓesgu Alpha Mamadou o wi ene jogui e moɗon jettor joguiɗo ɗo fuɗɗimo ala ɗo haaɗi o wi haala ka o haalata ka o wi hitande foof de omo haala ɗum o wi alay saago o haala ɗum kadi o wi walalde naaɓe o wi teddini Alpha Mamadou dey e gurdam muɗum o wi onen walalde naaɓe en teddini Alpha Mamadou o wi caggal wirnade ɗum o wi kala ɓi kadi tanum Alpha Mamadou o wi debbo mum e gorko mum mawɗo mum e cukalel mum o wi so hawri e baalal naajo o wi ene rokka ɗum respect ha ko ɗon tan wawi hadde o wi ha ko ɗon tan wawi hadde o wi ko timmi ɗum noon o wi ziyara mo walalde naaɓe cosi o wi eɗen gandi ziyara o wi wonko namdide ko heewi o wi gila e moyen o wi ha e temps o wi ɗum ɗon fof de rendata o wi enen walalde naaɓe ɓe beddi ɗum fof ladde ɓe mbaddi yidde maɓɓe e ceerno maɓɓe o wi yidde wurtinde gurdam muɗum hanki e siftinde kadi gurdam mum holko jangguinno holko woppiri en o wi alhamdulillahi rabbil alamina o wi ko puɗɗiɗen ziyara ko e joni o wi so tawi o yejjitani ma won duuɓi nogas e tati walla ko abbi e mum o wi hitande foof o wi kala hitande arde ene ɓuura welde e ɓennude nde o wi ɗum ene tindina o wi ziyara o de ko ziyara Allah ko dewal Allah
o wi kullu ma dama watta sala o wi kala ko juuti jokkodiri o wi ummi koye Allah o wi kala noon ko wona Allah o wi so fuɗɗima de juutata yahar laawol muɗum o wi alhamdulillahi rabbil alamina o wi ziyara o waɗi duuɓi nogas e tati o wi hitande fof ene wayno ciforiɗen ɗum ni o wi koye waalalde naaɓe noon woni o wi so ɗum yawti de o wi caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi eɗen jetta hoddiɓe meɗen oɗo wi eɗen jetta yiɗɓe meɗen o wi eɗen jetta kadi ɓe gurduɗen e aduna o o wi kala nde ƴettuɗen oɗo haaju o wi kamɓe fof de ɓe goppat haajuji mabɓe ɓe gara ɓe dardo e meɗen o wi ɗum noon ɓen de ngala jobdiɗo men ɗo o wi mbawɗen wiideɓe ko yo Allah yoɓɓe moƴƴere o wi neɗɗo noon so tawi a yi musidɗo ma julɗo yo Allah yoɓe o wi a gayni jobdi o wi so tawi Allah yoɓi tan de a weltoto o wi so Allah weltima kadi annene a beltoɗa o wi so ɗum ɗon yawti o wi eɗen mbajodira e nder koye meɗen o wi aduna o de koko gasi saabu kala ko wirtima ɓenni o wi diine men ko wi en o wi addinu nasiha o wi diine de ko laaɓodirde deedi o wi laaɓodirde deedi e nder meɗen o wi ko yi kanko o wi yen duttodir e koye meɗen o wi goto fof de yo waajo hoore muɗum o wi rutta teddungal rutta kadi yidde o wi hakkude maɗa e koddiɗo ma o wi o ko koddiɗo ma o wi galle mum nani galle ma nani o wi ngesa mum nani ngesa ma nani falo mum nani falo ma nani o wi on de so dañi jam daña jam o wi so tawi dañani jam de kadi anne a dañata jam o wi tinnoɗen gartiren hakkillaji meɗen o wi goto e meɗen fof yo fertu guite muɗum yiya ko o woni bandum nanga ɗum teddina ɗum o wi kala ko mbawɗa e moƴƴere wadde mbaɗana ɗum o wi ɗum de ene jeeya ko yiɗi siftinde en ene jeeya ko yiɗi siftinde en goto e meɗen kala nde waajoto hoore muɗum saabu goto fof so tawi waɗi ko foti wadde ko toon hay goto felata goɗɗo on o wi so ɗum yawti o wi Farba Mamadou Amadou o wi eɗen duwanomo o wi ko rondi ko de yo Allah hoybinanmo ngal dongal o wi ene wayno Farba o wi ko kañum de woni baaba waalalde o wi gila ko ɓooyi o wi ha yettiɗo jaara hen ɗo o wi enen fof nanganen ɗum ballen ɗum ne kadi o wi so tawi en balli ɗum balluɗen ko koye meɗen o wi so on yawti o wi en dañi laamu kesu o wi wonno ɗo de ko Macky Sall e yimɓe muɗum o wi Allah de itti laamu Macky Sall o wi addi biyeteɗo Bassirou Diomaye Faye o wi enen noon tawde woni ken julɓe ndeweten koko Allah wi o wi Allah wi o wi Allah de wi ɗofto khalifa maɗa o wi caggal nde ɗoftiɗa Allah o wi sa ɗoftima Allah o wi a ɗoftima khalifa maɗa o wi ene wayno an kam a waɗi fodde nde poɗɗa wadde o wi eɗen ñaago kamɓe halifaɓe arɓe joni ɓe woni laamu kesu ngu o wi Allah waɗa e nder ɓerɗe mabɓe yidde yiide miskineɓe ɓe yidde ligganade miskineɓe ɓe o wi yo Allah waɗ ɗum yo Allah waɗ ɗum o wi sous-préfet o noon sous-préfet mo Kaskas o wi ko on de ɓurɗen ɓallodirde o wi so tawi en dañi ko weeli en o wi ko on de kalanten o wi haalana laamu ngu o wi so tawi en dañi ko weññi ɗum ne
ko ɗon tan kadi defteren o wi eɗen juuromo sous-préfet eɓe juuroma o wi eɓe mbima bisimilla maɗa o wi galle o de ko galle ma o wi kamɓe de ɓe goni koye less jimadi maɗa o wi kala no mbiruɗa o wi so tawi ene hawri e yiyande Allah o wi ko onon de gondi hen o wi ko onon gondi hen onon gondi hen o wi so ɗum ɗon yawtine o wi e yamirore ceerno o wi omo wiya o wi omo ñaago ceerno o wi o yejjitani ni o wi yo ceerno de ɓeydu duwaw yo ɓeydu duwaw o wi duwaw maɗa hande ceerno o wi so tawi a duwima o wi Allah de jaaboto duwaw maɗa o wi ɗum noon ɓesgu ngu ene hato jini e duwaw maɗa o wi eɓe jiiɗi kadi o wi ya ɓeydu duwaw wonande ɓesgu walalde ɓesgu walalde o wi woppuɓe haajuji muɗumen e hammeji mumen yidde dartinde wurtinde siftinde Alpha Mamadou Aw o wi yo Allah yoɓ walalnaɓe moƴƴere o wi yo Allah yoɓ walalnaɓe moƴƴere o wi fedde jamaw dartinde wurtinde ziyara Alpha Mamadou o wi khalifa meɗen ceerno Abdoullahi Alpha Aw yi on o wi ene faami kadi darnde moɗon o wi yo Allah wallu on yo Allah wallu on yo Allah wallu on o wi ko ɗum o yinno haalde o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu joni noon paaɗen koye sous-préfet aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu salamu aleykum dental islam salamu aleykum dental walalde e taaride ɗum caggal salminde délégation gummiɗo parlementaire won assemblée nationale caggal juurade hilifa men ceerno Abdoulaye Aw baɗɗo représenté ɗo la famille Aw caggal juurade e salminde monsieur le maire de Walalde kanko e équipe makko municipal fof salminde kadi dendagal koko diini gonɗo ɗo e Walalde e koko aada gonɗo ɗo e Walalde e leader aji gonɗi ɗo e Walalde fof e mbimoɓe assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh on calminama on juuram on ñagam duwaw en mbiyama kadi ko jangga ko ɗo yo Allah jaɓan en on duwaw wiide tan Walalde enen fof e majjani commune Walalde e arrondissement Kaskas so wiyam Kaskas tan won commune aji ma kaali kono Walalde woppetaki caggal ɗum ɗon holko waɗi ɗum en dehors même de politique hakkude leader aji soko momma dental yonti kamɓe fof men gar eɓe gon neɗɗo goto eɓe liggo sababun commune mabɓe ɗum ɗon enen fof enen mbawi ɗum seedade ɗum ɗo noon holko firti ko ɗum ɗo woni politique darniɗo yo nokku mum won sen jii hande ma won duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati tawi men ɗo en jii CLD ina waɗe ko meeɗa waɗede ɗum holko firti ko wonɓe ɓe ɗo e leader uji ɗi principalement le maire e kanko e mbo wondi ɓe fof kamɓe daari nden darde ha ɗum wawi waɗede donc yettori e foti ɓarade e mabɓe eɓe mbawno wiide ɗum ɗo waɗaniɓe concerné mais no nden yetti nde kamɓe noddi kam e mbi sinno sago kala hitande taw CLD no waɗe ko ɓaare ziyar Walalde en jii rawane waɗama hikka yiɗino waɗede kono koko faadano kono hay ɗum ko fonno ko waɗede ina wayni waɗama wiide tan mata ko yimɓe jooɗaki comme no jottitono ni kono instruction aji fof tottama kala ko foti yaade e ziyar o waɗama donc minen jetta monsieur le maire minen mbi ko mbiɗa ko noon tan yo yimɓe mbaɗa éternisé ko kewi ko hande gonɗen ke 2024
sinno sago men ɗo ha aduna daw firto ziyaro koko ɓeyto yaade yees tan ɗum ɗo noon wawa yarude yees taw autorité locale uji ɗi jaggani hen donc monsieur Sow ane conseil municipalement minen mam mbima merci au nom de l'administration so wiyama hande Moussa Sow yimɓe fof majjanimo e walalde yimɓe majjanimo no woyde e famille religieuse yimɓe majjanimo no woyde e oɗo galle awɓe donc mbiten tan ko yallah rokku yo duus ɓooy yo ko coynaɗami ko foof yo Allah rokken ko ɓuuri ɗum wiide tan Allah jarama o jaram e wayni haalam juutata haalam wonno tan ko oɗo organisation ziyaro yo rew lawol e machallah mbo yiiɗum in andi hunde rewi lawol holko rewni ɗum lawol noon instruction ngaji tottanoɗi foof waɗam ha timmi donc ɗum ɗon wiide on jarama Allah jarama jaram kono noon in mbawa gaynude haalde taw en gattani e laamu kesso mbiɗen o on kaali onon foof on mbi ko laamu Macky Sall wonno ɗo Macky Sall yeehi kono laamu goɗɗo ari kono noon mo haalama on tan laamu kadi toujours haske rupture ene haale kadi ma woodi hunde kewnode ko woduno so ari ɗum yaɓat tan ke ngal jaɓɓal em gonata donc wiide tan oɗo garɗo président garɗo Bassirou Diomaye Faye yen mbaɗa feere ñagoɗenmo duwaw yo Allah rokkumo jooɗade no jooɗiri no feewi yo Allah rokkumo wattude ga haqqillaji enen ga e Fouta par ce que enen foof en majjani doléance Fouta en majjani doléance mum holko woni doléance Fouta ɗeɗo guese gonɗe ɗo ɗam ndiyam gonɗo ɗo eri holno yimɓe mbaɗata ha guuri hen taw en jiggoyaki donc ɗum ɗon kadi mba sikki tan en tant que autorité min mbaɗa feere kadi eɓe tini kono e ɓeydo tindi e mbawa woppude ga haqqillaji homno fuutankoɓe guurdi ha jiiti hen koye mumen affaire sécurité kadi man kaal par ce que en majjani Fouta taari Fouta foof ko wonke frontiére donc won ɓayde wonke frontiére noon moƴƴi sécurité o watte hen hano feewi pour inene mbiyen min mbaw wuurde no potoɗen wuurde ni mba yettin ceerno mbaɗa salmini ceernajo o mbaɗa ñagomo duwaw mbaɗa wiyambo min cekki juuɗe min yo ñagan laamu ngu o ñagan autorité ji local gonɗiɗi ɗo o ñagan leader aji gonɗiɗi ɗo par ce que in majjani won responsabilité ji meɓe tottano belma Allah waɗa ɗiɗo responsabilité ji belma contine hasko continani kadi bel men dañi responsabilité ji ɓuurti ɗum ɗiɗon forde donc wiide tan assalamu aleykum wa rahmatullah ko welanmi arde gaye walalde à chaque fois par ce que minen jogui ɗo eti vraiment gandiral ha no feewi guila e famille religieuse ji guila e autorité locale uji ɗi e guila e population donc kala ko wawi kewde ɗo eti donc minen poti arde min jooɗo en tant que autorité mais minen poti arde kadi jooɗo en tant que ɓiɗɗo fuutanki jeeyaɗo e nder diwan o assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu no foti million ngaji hawrat ɗum ɗon so tawi waɗama sababuji kewɗi nani ɗon ɗum ɗon ko Alaji Seybatu ko kanko Allah rokki oɗon fartange eɗen jettamo hen eɗen duwanomo hen eɗen jetta Pindi TV e ballal Abou Samba Diop kañum ne ari nan ɗo wondi e meɗen radio ji meɗen local woni Bagalamba FM e Walalde FM eɓena mbaɗa direct kamɓene ɗo ɓe goni ɗo henna wadde noon kala ko jiiɗa wawande hoore muɗum e dañande hoore muɗum ene weeli kono so tawi a ronki yato aɗa jogui sababuji e joguiɓe ɓe eɗen jetta Allah e Diop Mbari Abdoulaye omo yaara e hitande makko ɗiɗaɓere ardademo jama woni jara Alpha Mamadou Aw omo wondi e premier adjoint makko Ibrahima Oumar Sarr kono nonde kadi ene wondi e section ngaji ɗi kanko Diop Mbari Abdoulaye o lobtino ɗon ko Sarr Ibrahima Hammad woni Paɓɓalel ceerno emin ñaaguima nde duwontoɗamo nde Allah rokkatamo cellal saabu eɗen gandi gardigu makko bonani to banggue Sénégal eɗen gondi e mawɓe meɗen Abdoul Aziz Aw Ibrahima Sarr Moussa Samba Demba Aliou Diallo Alsane Sarr ɓeɗo ko nangguɓe hen ene duusa sukaɓeɓe goppani ɓesgu Alpha Mamadou to Mauritanie ene ardi ɗumen Aw Hamidou walla mbiyen Ousmane Bal omoni ɗo henna omo woni e rendo ngo omo wondi e ɓesgu makko kono noon sous préfet mbiɗa hikka en dañani wadde CLD kono ko fonno waɗede foof waɗama en tardi sababu ndo hawma jawma bannoɗo campagne électorale élection ngaji korka julde korka foof fawdiri kono eɗen jetta sababuji nde mbaɗɗen demande couverture uji nelduɗen arɗo nelduɗen wonde courrier ji ɗi gari kanko arɗo Dieng o wi kam wonde leeli ene ɗamina julde ko alarba wonata walla talata
sambe miñum julde ko alkamisa aljuma so tawi min pinima min kuɓɓo oto kala poɗɗo tottede lettere mamin nawan ɗum woni kanko sous préfet o woni to pehe woni to jum woni to demet ɗum noon arɗo Allah jarama a jarama e oɗon fartange mbasen ubbude nema en garta tan no mbiɗen ni mbasen junnade duttoɗen to halifa o jetten Allah no feewi ɓeydoɗen kadi yettude Allah ɓeydoɗen kadi yettude Allah nde tawno eɗen gaddi ɗo umma ɗo eɗo yetta ɗo hande faaɗi kono Allah rokki en wune Allah rokki en kadi fartange sabu en ji ñalawma o no sifori ɗeɗo balɗe fof wiyatno ko nguleeki ɗe balɗe fof wiyatno ko mbooyi kono hande o Allah tongani en hay sinno ene wuli kam mbooyi alda hen wadde noon ko yettude Allah no feewi tunoye makko konngol mbiɗen kala no wiiri ko noon mbaɗirten ko hen keddoroɗen tawde enen en gaydi ko ponnoɗen wadde ko kanko fonno uddude ɓe mbi wonde représentant ministére de la santé ari yen dokkumo haytino ko konnguɗi ɗiɗi o yettina salminago makko kaaɗen ɗon ñeɗo wiide ko Malick Sy mbiyete mboɗo arde Mamadou Youssouf Sy min tawi ɗo Oumar Sy sous préfet joni noon kanko waɗa représenté on ɗon koɓe yiɗiraɓe ala fof koɓe mbaddani minen ko nelal tan somin tawimo ɗo kanko en même temps kanko kadi haalata inde Ibrahima Sy eyyi kono inde Ibrahima Sy kay ko wiiraɓe mo haalinde inde Ibrahima Sy assalamu aleykum gongol en waynimo haalin kono ko dongal gongal fawa e hooram woni ministre Ibrahima Sy kanko ministre de la santé et de l'action sociale o yiɗi no tawtorede jonde nde kono ina faali o waɗi ɗo yimɓe ɗiɗi woni mbaɗam ɗo représenté jooɗo jonde makko on woni El Hadj Malick Sy on ko mawnik e goɗɗo biyeteɗo Mamadou Youssouf Sy on ne ko sehil makko guiƴiika ko jaadiɗo makko wiide tan ha joni nan ko kalnomi ko Diomaye Faye waɗa président de la république kono noon e nder gouvernement makko ina waɗi yumbi walla neɗɗo men ɓinguel men jeeyaɗo e diwan o kañum woni ministre de la santé et de l'action sociale Ibrahima Sy ko ɓinguel mon ko jatarnajo minen jiidu wuuro ko giƴam donc wiide tan ina wayni nan ko kalanmi ko kala sohloji men inchallah ko ɓaare santé inen kam damal udditima sababu damal udditima men jiɗimi noon ko ñaganɗomo duwaw ñagonɗo gouvernement o duwaw ñagonɗomo duwaw beel mo wawa wadde golle ɗe no fotini waɗirde donc ɗum ɗon jiɗnomi yettinde moon ko Ibrahima Sy ko kanko woni ministre de la santé o waɗi ɗo délégué yimɓe yo gar mbaɗamo représenté wiide tan ko affaire cellal ɓayde ke affaire cellal commune aji ɗi ina jogui des compétences transféré ina wawi hande e nder réunion o walla réunion ji goɗɗi gari hen kaalen holko woni attente men e ko ɓaare cellal bel nden so yoni ina inchallah bel men mbawa ñagade hen Ibrahima Sy o wawa ko waɗande men ko jiɗɗen ko assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh antum ta'umukum antum jami'an bandiraɓe julɓe ko yamirore tan mallam yashkurullah baba la yashkurullah ko inde honorable député Saybata Aw directeur général avenir to Côte d'Ivoire ko woni sababu gargol ɗo représentant ministre de la santé ministère de la santé wiyete ko Ibrahima Sy ko professeur gandaɗo o wondi e Saybata Aw duuɓi 4 to Abidjan hecci tanki Saybata jagge jungo makko addimo galle ceerno Mouhamadoul Madani woni khadimil hadratul umriya ceerno Mouhamadoul Madani Muntaga Ahmad kanko e directeur professeur Habibou Sy mo ganduɗa kañum woni directeur général Darul Iman Saybata hollodirimo e ceerno Mouhamadoul Madani wonde o ko jinnaɗo ma Saybata haalani ceerno fodde koɓe gondi Abidjan so ari koto mum o jippoto koto mum o waɗata gueɗe mum foof nde o noma ministre o ari noddude ko Saybata Aw o wi deede mi nomama ministre mbeɗa yiiɗi ballami gona conseil am ko ɗum waɗi Saybata yeehi ha ministére makko jagge jungo makko addimo ha to ceerno Madani kanko e bandiko en e musidɓe makko foof e sehilaɓe makko o fodani Saybata tawde ka jahowo ziyara gollam na keewi na ɓitti mi wawa yaade so Allah jaaɓi mami wat sababu mo mbeɗa yettoro toon to walalde ɗum waɗi o neli mawni ko ari yo ara e inde makko
ɗum noon gandiron hon noon ko ɓeydare en dañi ɓeydare yo Allah wat jaam ɓeydana en sutura on jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. en gardama hen haa ɗo heewɓe noon ene poti rokkede konngudi kadi ene poti rokkede konngudi kadi eɓe kandi e rokkede konngudi kono noon enen jeheten koye yamirore so tawi en mbaɗi ko mbaɗannoɗen ha en gayni mbiɗen wonde gartirten koye khalifa o kala no wiiri en ko noon mbaɗirten enen en ngala haydara e wiya en ngala haydara e wadde ken wineteɓe ken wanneteɓe wadde noon keddotoɗen ko e ceerno o ko wi en ko ceerno o wi yimɓeɓe puɗɗima tampude ene muusi mawɓe nan hen ɓe cellani nan hen wadde noon en paamat ɗum. ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamin o wi eɗen jetta Allah ko heewi o wi eɗen calmina bandiraɓe ɓe o wi eɗen juuroɓe eɗen duwanoɓe eɗen ñaagoɓe kadi duwaw o wi kala ko fonno haalede de haalama ceerno Aboubacry haali o wi guilay bismade hoɓɓe ɓe o wi ha e yettudeɓe o wi fof de o haali o wi yettude walal naɓe yiide golle mabɓe yiide tampere mabɓe yiide gilli mabɓe yiide fimde mabɓe o wi ɗum fof de ceerno Aboubacry haali o wi heddani en ko duwaw o wi duwaw o noon o wi ena wayno gila puɗɗiɗen de koye duwaw gonɗen o wi tampere walal naɓe nde gilli mabɓe Alpha Mamadou o wi e musidɗo mabɓe nototiɓe e meɗen hoddiɓe men bandiraɓe men o wi ɓe jiiduɗen asko ɓe jiiduɗen koddigu o wi notima e men balli en kadi o wi enen fof en duwima o wi ko waɗa ɗo yende e zicruji ko o wi en dendi aljuma en duwima o wi asru en duwima wasifa en duwima o wi en mbaali ɗo ha weeti innude Allah o wi e jangtade e jarde nelaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi jangude qur'ana o wi ɗum rendini en o wi en mbaɗi halaga goɗɗo wasifa o wi ɗum fof de ko duwaw o wi ko waɗa to e bamule ko duwaw o wi jonde men ɗo fof ko duwaw o wi ñaagotoɗen Allah tan ko yo Allah jaabo ko duwa o wi silkeji baɗaɗi ɗi o wi ko duwa hen ko o wi yo Allah jaabono en o wi kala neɗɗo debbo e gorko suka e mawɗo yo fiɓ anniya o wi duwaw duwateɗo o wi yo Allah jaabo ɗum o wi goto emen kala ɗo jooɗi yo fiɓ anniya waɗa fatiha lawol gotol waɗa salatul fatiha laaɓi tati o wi anniyo hen haaju mum o wi bisimillahi puɗɗoɗen amin amin ya rab amin آمين يا رب العالمين آمين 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 أتم لنا نورنا واغفر لنا واجمع شملنا واسلل شؤوننا واكسب كربنا واتبعاتنا واغني شؤوننا آمين يا رب واتبعاتنا آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين لما أغلق والخاتم لما سبقنا آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين قدره ومقداره العظيم آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي آمين صلى الله عليه وسلم تسليما آمين وعليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما آمين ربك رب العزة عما يصفون آمين على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الفاتحة آمين
ceerno wi on jaarama o wi Allah yoɓ moƴƴere en tonguirama. bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam e konngol ceerno madani muntaka ahmad muntaga cheikh omarul fouti nde noddumomi nde o noddimi hanki jamma yomi armi yanta e Huseyni Ly min jetto min jettina konngudi makko o wi ko ɗo wiyete ko ida marartum bi rawdatin min riyadil janna farta'u fiha son birtima sardinge e sardingaji aljanna nduro hen woni dente baɗe ni jiyaɓe Allah waɓe ni ɓe ganduɗa Allah haali e haqqe mumen o wi minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayh fa minhum man qada nahbuhu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila ene jeeya e yimɓe worɓe ɓe ganduɗa ene gonɗi ko poddodirno e Allah ko ene hen yaaɓe ene hen heddiɓe kanko o yeehi kono golle ɗe ene keddi te golle ɗe koko kontinte alhamdulillahi rabbil alamina nde o ummoto Madina jaaci omo ara ɗo ko kanko goto wonno kono alhamdulillahi rabbil alamina o woni ɗo gonka moƴƴa o daranima l'islam o jangguini ɓe ganduɗa ko anduɓe mawɓe jalti e juuɗe makko ene jeeya hen ceerno Moussa Camara en to ganguel Cheikh Moussa ene jeeya hen ceerno Amadou Deme Sokone en ene jeeya hen a wawa limtude ɗum noon ko hunde nde ganduɗa tarikh yejjitta jomumen o woni qadil qudat ɗo e Fouta mo ganduɗa ko kala ko faate qaadiyankagal o waɗi hen golle beɗɗaɗe golle baɗɗe fayida ɓe ganduɗa ko nunɗude jaadude e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam haalama ko neɗɗo ɓurnoɗo wawde gandal ɓurɗo wawde tafsir qur'ana ɓurɗo wawde gandal miras mono faraid ko ni ceerno Alpha Mamadou ni wano alhamdulillahi rabbil alamin e raɓɓidde ko ɗum ɗo woni ko ceerno nulno kam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Pindi TV mi salmini on mi juurima on mi manti on mi mani on mi ñaaganimo Allah moƴƴere o jamme kisal wone men. Hande ko ñalawma weltare ñalawma yettere Allah ñalawma ziyara galle ceerno Alpha Mamadou Aw galle ceerno Alpha Aw galle ceerno Alpha Mamadou Aw machallah ɗum ɗo ko yettere Allah kadi ala fof ko walaki hen duwawuji mbaɗama silki mbaɗama mbiyeten ko yo Allah jaabu duwaw kala ko duwa hen yo Allah jaabu jaabi kadi yen tawe machallah min beltima min gummima guila Dakar min gari tawtere ɗum min jetti Allah no feewi emin ñaago kadi ɗum ɗo vraiment yo yaaru yeeso yo yimɓe dañi hen ko ganduɗa ɓurtima ni jortoma mo yimɓe dañi hen o en dañi hen ko ɓurti jorto o machallah min beltima no feewi min tawi ɗo bandiraɓe min tawi ɗo aduna o foof machallah ko ɗum ɗo ko weltare tan min beltima hen yo Allah jaabu duwawuji ɗi foof min calmini koriji ɗi foof machallah min kadi min beltima ko kala ko waɗa ɗo kala ko nder waɗi ɗo yo Allah yoɓ ɗum kadi yo Allah yoɓ ɗum machallah e min mbawa haalde noon min etima tan on calminama on juurama on mantama yo Allah rokke en ñalde jaam sen ñalli kadi en kiiri hen allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Mo ganduɗa so wiyama ceerno Souleymane Diaw kala ɗo e nder reedu law kala ɗo e nder oɗo nokku banggueji meɗen foof kala ganduɗo so heeɗima ne andi hol ceerno Souleymane Diaw jewte oɗo watta to banggue diine conférence uji o waɗata jimi o waɗata jimɗi ɗi o waɗata hande almuɓe hewɓe ene jima ene mbiya ceerno Souleymane Diaw wi wonande noon ɓe keɓano fartange andude oɗo ceerno Souleymane Diaw mogguininoɗo caggal micro ji ene wiya ko ceerno Souleymane Diaw wi ko on ceerno Souleymane Diaw noon dokkodirɗen hande kanko tonganten oɗo ziar ceerno Souleymane Diaw bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. En calmini musidɓe ɓe foof tabarakallah machallah Idrissa Gaye min calminima min calmini dendagal kaalirɗe ɗe pop dendagal médiaji garɗi ɗe o wi fof en calmini ɗum ha tengti noon e Pindi TV eɗen ñagonoɓe jomiraɗo subhanahu wa taala
ene wayno ha joni hunde kam so waɗi piindi tan ene wayno eɗen fof eɗen ɗamini ñamde ɓesnore nde ɗum noon ko yettude Allah tabaraka wa taala ɓe gari ɓe kawri e ziyaro hanki eɗen gandi ene wayno ha joni cofte mbaɗama cofte ɗe ko woni ko janngude qur'anul karim ene jangge janggama mbaɗama waɗama silkiji no ceernajo o haalinani ni o wi gila garɗen e ziyara he ene wayno koye e duwawuji gonɗen nde almuɓe gari hanki ene jangga qur'ana koye duwawuji wona ene wayno nde ɓe jarata nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko e duwawuji wona ndeɓe ene wayno ha joni jarata Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ɗum ɗon koye e duwawuji jeeya ene wayno ha joni nde ɓe juuli salatu nde ɗum koye duwawuji jeeya nde ɓe birde ɓe kaljiti nde ɗum ɗon ko e duwawuji jeeya hande kadi silkiji qur'ana mbaɗama fodde silkiji tati en jii ɗum ɗo kadi ko e duwawuji jeeya ɗum waɗi ceernajo o raɓɓikinima nde o wiya ene wayno ha joni yo duwono bandiraɓe ko ɗo o refti o wi ene wayno gila garɗen gonɗen ko e duwawuji heddoto ko eɗen ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah jabanto en ɗiɗo dowuji bi jahi seydina mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi enen foof eɗen gandi oɗo ceerno alpha mamadou aw rahmatullahi alayhi ko gollani diine l'islam o ko tarbini e ɓiɓɓe julɓe ko jangguini e qur'ana ko jangguini e sariya ko findini yimɓe ko fewni hakkude julɓe ene wayno ngal ɗo gollal ɗum ngal ɗo gollal woni ko Allah yuɓimo hande ɗo e walalde tabarakallah machallah dendagal bandiraɓe umminoɓe to banggueji fof eɗen mbawi wiide ɓe jarama ɓe calminama ɓe beytanama ɓe beltanama goto e meɗen fof umminoɗo nokku mum ari ɗo henne eɗen mbiya yo Allahu jabana ɗum dendagal duwawuji mum e dendagal ko fibno e ɓernde mum e moƴƴere yo Allah jabana ɗum dendagal bandiraɓe ummiɓe ɗo ene paati nokkuji men toon to Nouakchott toon to Dakar e johli goɗɗiɗi fof eɗen ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah nawataɓe ha e nokkuji mabɓe tawa ko ganimina salimina ɓe daña kadi ɓuural gongal e ziyara ngal mi haali ɗum nane mbimi ziyara aɗa wawi hawrude e neɗɗo goto tawa Allah ene waɗi e makko sirru tawa ko e wajibi ɓe o jeeya koye awliya uji ɗi o jeeya e on saaha tawa ko neɗɗo goto tawa ko on goto calmodirɗa ene wayno keeɓa sirru ziyara o so wona ɗum so tawi wonde gandanɗa hoorema a joddima e ko rendo fongo ni e seeremɓe rendo fongo ni e seeremɓe jodduɗa e mumen aɗa andi kay an a heeɓi moƴƴere saabu eɗen gandi ɓeɗo seeremɓe ɓe gandira ko rewde Allah ɓe gandira ko janggude qur'ana ɓe gandira ha joni ko tijjaniyankagal mabɓe ɓe gandira ko dewal Allah ɓe gandira ko jokkude enɗam ɗum ɗon noon ɓen ɗon jeeyaɓe Allah so tawi ndendi gari e oɗo ziyara ceerno alpha mamadou aw mbi ene ciftora ceernajo o ene mawnina ceernajo o ene duwono ceernajo anne dendagal jowitele ma e dendagal haajuji ma e hammuji ma ɗaccuɗa Allah walluma tabaraka wa taala ene wayno garɗa jantuɗa hen e oɗo ziyara andi an kay a dañi malu a dañi yurmede Allah ɗum noon ɗiɗo ziyawruji baɗeteɗi ko e ñagade Allah tabaraka wa taala holɗum ko dewal Allah holɗum ene wayno ko ɓamtata ko l'islam o holɗum ɓamtata ko rendo ngo holɗum ko ene wayno haajuni ko dewal Allah e enɗam e jokkude enɗam ɗam woni hen saabu ma arɗo jiyamo mbayrunoɗa yiide walla oɗo mo ganduɗa jeyaɗo Allah oɗo on meeɗano annodirde Allah waɗa gandodiron on meeɗano yiidirde Allah waɗa jiidiron on meeɗano salmodirde Allah waɗa calmodiron ɗum woni sirru ziyara ɗum noon Idi Gaye mi jutnorha ko yettudema e jarnudema e yettude ha joni Bagalamba FM ene wayno ha joni e yettude Pindi TV e darde mabɓe e médiaji ɗi pop ene wayno ha joni ɗum ɗo wona hunde wemde holɗum saktude l'islam jeeya ko e jihaduji ɓurɗi mawnude wonno nelaɗo Allah sallah sallam kanko ko ballaɗo tuma nde o yettinta message uji makko ɗi WhatsApp ala téléphone ala média ala hay hunde ala Allah wimo tan ko balligh ma unzila ilayka min rabbika yettin tan ay sa yettini min Allah ko min woni média ma min Allah ko min woni WhatsApp ma min Allah ko woni min woni Bagalamba ma min woni Pindi TV ma ko min saktantuma ay nelaɗo Allah sallah sallam ƴeew gila o yeehi ha joni nde o yahata nde journaliste uji ndewane makko hay média goto rewane makko kono ƴeew ko Allah saktanimo ɗum ɗon ngal ɗon jaɓɓal noon caktugol ngol noon ene wayno ha joni rendo ngoɗo nde Allah addi nde ngoɗo rendo e ngal ɗo pinal ay kamɓene ha joni ɓe keɓɓiti ɗum saktande ɗum bandiraɓe ndeke noon ko baraji tan dañete hen ko moƴƴere tan dañete hen saabu ma won keɗiɗo o naftoro hen ko naftorto ko reena e haqqille makko o golla ɗum walla ha joni tawa won ko haɗa o woppa ɗum walla tawa ha joni won duwuji mbaɗa o jaɓa hen duwaw ɗum noon an jettinɗo ɗum o a dañi hen baraji
ɗum ɗon ko yettude Allah koye jihaade gonɗon eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala yo Allah sembin yo Allah reen yo Allah ɓamtu yo Allahu moftu on ɗo bonande wawa yettade bi jaahi seydina Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin almudel mon miñiragel mon Souleymane Diaw to Kaskas wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Raɓe tedduɓe e jokkodirnoɗen no mbirunoɗen en ko ceerno men ceerno Souleymane Diaw to Kaskas en paami oɗo ziyara Alpha Mamadou Aw koye ziyara muɗum wonano en wayno Allah timmini golle ɗe dumunnaji keblatanoɗi hanki hirde nde gila subaka hanki silkeji mbaɗama silkeji mbaɗaɗi ɗi yeehi ha kihiɗe silkeji kadi mbaɗa duwa hadara juma o waɗa gasna yimɓe juuli futuro wasifaji mbaɗa ɗum ɗon noon fof ko fandare nde woni ko e nder mbadi ziyara o Allah yettini Allah timmini ko wiyano ene waɗe ko no wirano ene waɗire ni Allah newnini waɗirama hono nda noon hono galle Alpha fof ko woni hen banggue rewo e ko woni hen banggue worgo kamɓe fof ɓe gari kamɓe kala ɓe ndendi ɓe gari ngam ardade ngam ɗowde ngam lomtade ngam darade darde ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni jinnaɓe mabɓe gollanno ko mbaɗanno no mbaɗirtuno ɓe darodi e muɗumen yimɓeɓe fof ji golle muɗumen eɗen gandi kam sinno ko mbadi wonno hay goto waɗataɓe ziyare saabu en ji ɓe gona yotɓe to banggue mbadi kono noon to banggue gandal koɓe yotɓe hen to banggue gandal saabu ko ari en kalanama ko ari ko nokki e aduna he ko ari ɗo nokki ko ari ɗo ƴoogi ko ari ɗo teeni ko ari ɗo nawi ha heewi farni nokkuji mum hande so tawi a ƴeewi hay soto banggue ngoral maayo to a darima Allah hollima ko woni toon e otoji ko woni toon e dabaji ko woni toon e fofoof famminima ko wiya rewo ngo e worgo ngo ko gotum ko henna ko ɗum woni ko woni ɗo henna ko ɗen golle kadi goni ɗo so tawi Allah hollima ko nooti e ɗeɗo caaleje ɗiɗi no poti mawnude so jeehi ha donki jogade yimɓeɓe ɗum ɗon kadi ko yettere Allah e yettude kadi dendagal ɓesgu walalde e mbadi muɗum kuptidinde debbo hen e gorko e kamɓe foof ardeɓe wadde koɓe poti wadde ko kono kadi yettude dendagal ɓesgu Fouta foof e mbadi kuptidinde arde moni kala waɗi golle ɗe ko golle mum en ji oɗo duwaw baɗaɗo guilay e laamu leydi Sénégal rendoji meɗen foof duwanama en mbi yo Allah jaɓanen yo Allah jabon en yo Allah rokku en wattudnimo wuuri yo en gon jomumen ko heeɓa ko e duwaw ko heeɓa ko foof yo Allah rokku en hen fandinde yo Allah yeɗen barke mawɓe ɓe yo Allah yeɗen teddugal mawɓe ɓe yo Allah yeɗen ɓuural mawɓe ɓe yo Allah yeɗen moƴƴere mawɓe ɓe kamɓe anduɓe kadi ɓe Allah waɗi ko wayno ceerno Souleymane en wonanɓe en ne kalana en ene mbaɗana en ɓe eɗen ñaago kamɓene kadi yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɗo Allah darniɓe ɗo tinnana en ɓe ɗon sembinana en ɓe ɗon nde wonno ladde hoolare muɗum ma heddo sukkude tan ko tawa aɗa yiya cofoƴƴi sa yiyata cofoƴƴi andu nde ladde ko naywoore so dawi nde naywi ko nde yorore walla ko nde mayore kono ɗon ɗo aɗa yiya e nder ladde cofoƴƴi aɗa yiya e muɗum ɗi ina puɗi aɗa yiya e muɗum ɗi ene mbiya cofoƴel pooli juuraki ya ha ɓooya ɓuura ɗon ya ha ɓooya firti ko nden ladde ko lomtodiroje mamaji so jeehi tawara ko goɗɗe enen mbiyata so joŋeyi joŋe ene hooƴe addata ɗum noon ko tawa ko wonko soyna less ɗum ɗon noon woni ko nden ladde wurata wadde soynade en hande kanko baɗo no ceerno Souleymane baɗo no ceerno Babo mo ganduɗa ko kañum woni imam ratib wuuro ngo ko sukaɓe kono kadi ko mawɓe to banggue gandal Allah mawnini ɗumen nde wonno Allah ene yiiɗi gueɗe nayo ko mawɓe ɓeɗo Allah waɗi ɗumen goni mawɓe mo Allah yiiɗi gandal Allah wattimo e mawɓe duuɓi makko no poti foof kala mo Allah yiiɗi ngaalu Allah wattimo e mawɓe no duuɓi makko poti foof kala mo Allah yiiɗi laamu Allah wattimo e mawɓe no duuɓi makko poti foof kala mo Allah duuli fittanu muɗum kadi rutti waɗi ɗum mawɗo to banggue duuɓi hayso juulanani Allah hay darde wotere ɗum Allah ala hen haaju kañum duuli fittanu makko wattimo e mawɓe wadde ɓeɗo mawɓe ɓe joguiɗen yo Allah heddan en ɓe e jeese men ɓooyen wondude mabɓe rewodirde e mabɓe wallodirde e mabɓe e jaggodirde e mabɓe e almudagu men Allah moƴƴinana en jaggana en joguitano en oɗon jarlo oɗon jaafo en juule annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah rokku en wattude mo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo isal e yurmende yowone ɓuroɗo ɓuranaɗo jawne yowone aleɓe hibbihi seyhu tijani najilihi
alhaji mama aw min ngari mouhammadou aw min ngari noddago maɗa min nani jiɗrowo allah mo ancata badirowo allah mo tampata allahu yurmo yaafoma moƴƴina kala batande ma ɓesgu ma ronta sirluma amini fo cowtagoje fo halifaɓe ma kay min jimi walaldenaɓe min jimi futankoɓe min jimi Pindi TV min jimi Pindi TV min jimi radio télé fulɓe min jimi radio ji fo kay min jimi Seykhu Tijani min jimi annabaɓe min jimi Muhammadu Rasulullah min jimi min jetti Allah min jimi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam musidɗo mon Ama Tijani Sow Madina Gounass garɗo hande e walalde goɗo arde guila gurdam ceerno tini fulɓe télé fulɓe on jarama télé Pindi TV alhamdulillah fof gotum e battuni kadi mo wuuri hayran allahumma salli ala sayyidina wa sallim on jarama massivement rewo e worgo wonɓe à l'extérieur yimɓe fof gari pottiɗo henna donc guilay aljuma o jamma muulu on yarini mobilisation o sukaɓe mawɓe e rewɓe e hay hande subaka o ceheɗen o yarani duwa o ko duwa ton ko et également il y a une cérémonie officielle aussi, ça a été très bien déroulé. Donc vraiment, affaire de réussite totale. Donc on n'a jamais eu sur le plan organisation également, organisationnel, on n'a pas eu de problème. Donc on remercie en fait le comité de l'organisation. On remercie également les bonnes volontés. On a bien participé, on a bien joué vraiment à faire yarini. Donc il faut vraiment, il faut donc à chaque fois c'est vraiment en fait yimɓe denta kala ko kewi mbaɗa en fait communication vraiment ne yeehi quoi entre nous et que également waɗa remercier certains partenaires à savoir la 2STV nane chargé de communication amen e nder haala mum ko fuɗɗino ene haalde hen woni Abou Gaye haali exactement min horam bon j'ai fait un peu la communication mboɗa andi ko woni hen c'est très compliqué so tawino wonde en fait que tarif normal actuellement plus de 500 km et puis couverture pendant 3 ou 4 jours donc c'est pas évident donc non vraiment 2STV mention spéciale et puis chaque année c'est comme ça donc Elhadji Ndiaye également madame Ndiaye et toute la radio on en arbe do be équipe Ngouleki et tout ça là donc vous avez soutenu vraiment donc ko weltare monde voilà c'est nous béni également une part de remercier des partenaires comme Bank of Africa min ko ron mini ko non il faut vraiment aussi ben jaggi hen parce que gars aussi c'est une forte canicule yimɓe mbaɗi hen gaddi ndiyam gaddi seyadeji donc jaggi hen no fewi et également Crous woni Moussa Crous Diamniadio Moussa Hamad Sarr jaggi hen no fewi parce que kanko aussi so ziaro waɗi réussir kadi omo jeeya hen et également le maire de Walalde aussi on le remercie woni Moussa Sow kanko aussi o jaggi hen no fewi parce que kamɓe cotisation mabɓe ça a été exceptionnel walli no fewi et également Seybatou Aw woni PCA Avenir Ré donc basé à Côte d'Ivoire et également kanko aussi kanko woni président APW section internationale min koye makko ndewmi en ma qualité de vice-président kanko aussi o jaggi hen no fewi donc boɗo sikki grâce à ces contacts même ko nden 2STV waɗi wadde assurer couverture et puis ça a été en direct donc c'était une première fois que en direct ne waɗe donc le monde entier suivi en direct la ziare de Thierno Alpha Mamadou Aw donc pour min vraiment c'est une réussite totale donc ñagoɗen Allah tan ko yo continue doit baɗaɗo ɗo aussi yo jaabe yo Allah jaabo ɗum voilà donc ɗum jinno wadde hen haalde hen par rapport au bilan o mbiyen ko Abdoulaye Diop mon secrétaire général Ziyara ko Mauritanie ummi d'accord ko addi fof ziyara hade mum wadde am jogo réunion préparé o ziyara garowo 3 février passé min mbaɗi réunion préparé oɗo ziyara mo gasɗo hannde o so ɗum waɗama noon min eɓɓata budget o koye en nugguye par ce que waɗi côté Mauritanie et en CFA wonɓe Sénégal e wonɓe diaspora joni noon
alhamdulillah ko fawno yimɓe ko ardi côté Mauritanie hay mbuuɗu heddaki côté Sénégal alhamdulillah hay mbuuɗu heddaki ha waɗi des contributions individuelles ɓenan ɓuuri hedde ko wonɓe diaspora am jogui CLP woni comité local de pilotage Côte d'Ivoire ne jogui piha timmi France ko attente pawnoɗo mumen o arani ISA gaddi joni won yimɓe taw min goytima parfois on a des problèmes so budget waɗama eɓɓama e nder CLP ji won hen manquina seeɗa hikka noon min jogui yiyande yimɓe amen ressortissant wonɓe kono italien ko wayno Allemagne en ko wayno Espagne en en mbiɓe wode min mbaɗi lettre uji direct pour contribution individuelle direct won mabɓe jabtiɓe mbi kamen mbawa fiide no 2 fois ni par ce que CLP mabɓe o so wiyama tan CLP Europe kam fof koɓe jeeya France en Belgique en Allemagne kam hemin jeeya Espagne en mais ɓe mbawa fiide to ɓe peega ɓe néanmoins won mabɓe piye CLP mabɓe CLP France walla CLP Europe en même temps nelli min piye individuel ɗum ɗon kam so Allah ma wallir min no fewi en dehors de ngalu ngu ko mbawɗa min haalande hen e darde ɓesgu walalde wonɓe to Mauritanie e ñalawmaji ɗi minen ziyara o ala Mauritanie ala Sénégal komin ndindi golle ɗe komin neɗɗo goto komin ɓesgu nguur somin mbaɗi réunion min linan liggotto fecceno no yimɓe go fof ɗo hetti joni noon kala poste mo dokkaɗa ala sago mbaɗa poste ma assimi ha feewa so ngal ngu rendi won toppitiɓe dammiri kene soode hedde temedere dammowol weeɓani balɗi jomumen yihani coodi ne gadda ko wayno sodode ration ngaji weeɓani ɓen ko hen daari woɗɓe toppito ko affaire taccingol laaɗe ɓen ko hen daari ɓe toppito ko affaire pittugol wuuro pittugol ceehe e kala côté mo neɗɗo waɗa il faut mbaɗa assimi rôle ha timma donc vraiment min kam mbiyamimɓe ɓe tinnima hay goto mankani wadde goɗɗo ɗaminoni mum ko il faut liggima machallah darima darde pour darande e kadi vraiment mbeɗa constate kadi une meilleure organisation et c'est bizarre koko betti yimɓe ga par ce que wiyama jara hikko no yaari ni eɗen mbawi wiide ne ñungɓini pourquoi ne ñungɓini par ce que ɓoyani ko élection ngaji ɓenni yimɓe gummimi koye korka paye julɗeli juste tan après 10 jours ziara waɗi donc ne muusi kono avec tout cela onon kam on jii yimɓe mbayi machallah ɓe gaari ha keewi kadi côté finance kadi haydara mankani alhamdulillah ne yuɓɓi yimɓe gaari almoɓe gaari sernaɓe gaari haalama yewtama yimama machallah